Ɗerewol ngol Bulus windani Aafisanko'en. Habaru no Bulus nattiri gariri Aafisa. O nattiri gariri ndin nder kayɗini ɗum. En jiyay ɗum nder deftere kuuɗe lilaaɓe suurawol 14. Aafisa ɗum gariri mawndi. Ɗum gariri to yimɓe ɗuɗɓe kawri e ɓe jaggano allaji Helenanko'en e Romanko'en. Bulus waɗi ko ɓuri duuɓi 2 e mo waajina nder gariri ndin. Yimɓe ɗuɗɓe tokki laawol Yeesu. Gaɗa duuɓi seɗɗa, Bulus nangama waɗama nder suudu sural. E ton o windi ɗerewol ngo'ol nder suudu sural e leydi Roma. Kawtal tokkuɓe Yeesu ngal sendi geɓe 2 e yeɓre arandere. Bulus wa'ajini dow habaru belɗum. O holli no Yeesu hawritiri yimɓe ɗemle feere ngam ɓe tokkamo. E yeɓre ɗiɗaɓre nde ɗerewol ngol emo jokki ɗum e bolde wi'aynde. Ngam non e ɗo en jeyi ko Bulus hollata dow habaru belɗum. Dole ɗum yi'e nder yonki meɗen, ɗum tawe nder jikku meɗen, enon jooɗoriɗen e yimɓe wonduɓe e meɗen, nden e nder iyaalu meɗen. E ɗo to en sendi ɗum en jiyay ko Bulus yiɗi wi'iki e nder suurawol go'o. O fuɗɗiri suurawol ngol e jimol iri ngol Yahudanko'en. E mo manta Allah, nyaako mo kayɗini ɗum e kuuɗe boɗɗe ɗe o waɗi nder Yeesu. Daga duuɓi ɗuɗɗi ƴaɓɓiɗi Allah suɓi ngam o barkiɗina en yimɓe ɓe o wa'di alkawal. Nyumuɗo o dow iyaalu Ibrahim nder deftere Fuɗɗode suura 12 ayare 1-3. E laawol Yeesu ko moy no jaɓeteɗo nder iyaalu Allah mayde Yeesu suddi hakkeji meɗen. Do'ere meɗen e nder Yeesu bo en keɓi moƴƴere. Gonga ɗum woni Bulus e wi'a moƴƴere Allah maɓɓitani en dammugal ngam laawol kesol, ngam keɓten deydey ko yahata nder yonkiji meɗen. Emo wi'a nder ayare 1-10 ko Allah yiɗi waɗki woni o wadda sumpo ko woni dow e les. Ɗum fuu ɗum wara les Yeesu kisnowo. Shiri ɗum Allah woodi ɗum mawɗum ngam wartirki yimɓe ɓe laato ley Yeesu kisnowo. Sendoda nde e njayri nde woni. Bulus e wi'a to en garti nder iyaalu emo meta dow Yahudanko'en ɓiɓɓe Ibrahim. To Bulus e meta dow maɗa e ɗo ko o wi'ata woni Yahudanko'en, on fuu on nani habaru dow Yeesu e kisnam keɓeteɗam e laawol maako. Kanjum wartiri on iyaalu go'o. Kuugal Ruuhu Seniiɗo ɗo emo meta dow kuuɗe Ruuhu Allah kawtuɗum Yahudanko'en e yimɓe na Yahudanko'en. Ɓe ngarti iyaalu go'o ley Yeesu. Ɗum hebbini alkawal ngal Allah waɗanno Ibrahim. Taraari nder jimol ngol Bulus windi emo meta dow Allah emo noddira mo nyaako. To meti dow Yeesu emo wi'a mo ɓiɗɗo. E timmode emo timminira Ruuhu. Ɗum tatum Bulus e meta dow habaru belɗum. Gaɗa gimol ngol o timminiri e do'aare. Raa ko o wi'ata nder do'aare nden tokkuɓe Yeesu ɓe anda Yeesu nder bawɗe maako e bawɗe maako ummitinɗe mo daga mayde. Ɗum warti jaalorgal mangal nder duuniyaaru. E nder suurawol ɗiɗaɓol Bulus nyamri yeeso e andinki ko o wi'uno nder jimol nder suurawol go'o. Metay ɗum dow moƴƴere Allah ngal kawtal ngal leƴƴi ɗuɗɗi garɓe nder iyaalu Yeesu. O fuɗɗi hokkugo ɓe habaru dow yimɓe na Yahudanko'en tokkuɓe Yeesu. Ko ɓe nana habaru Yeesu ma ɓalli maɓɓe e ngoodi yonki, amma ruuhu maɓɓe ɗum batɗum. Yiɗtaare e mangu hoore nangiiɓe nder hakke. Niɓre mawnde haɓɓi ruuhu maɓɓe nder hallende. Amma kayɗini ɗum woni Allah e heewi yidde e yurmede. O hisniiɓe, o yaafaniiɓe hakkeji maɓɓe, o hawritiɓe les Yeesu ummitiiɗo daga mayde. O wartiri yonki maɓɓe. Ngam non joni fa ɓe ngarti yimɓe hesɓe nder Yeesu e ɓe ngoodi seyo anduki noddol kesol ngol Yeesu noddiri ɓe. O hokkiɓe kuugal, na moƴƴere tan Allah holli ɓe, amma o humpitiɓe ɓe laato iyaalu maako kesum. E nanki ɗum dow Yeesu, yimɓe na Yahudanko'en Allah wartiri sumpo maɓɓe e maako. Nden no ɓe ngalano nder alkawal maako ngal o waadi e Ibrahim. Doka kokkaɗum dow hosere Sinai ɗum haɓɓi alkawal dow iyaalu. Ɗum waddi keerol hakkunde yimɓe Yahudanko'en e yimɓe na Yahudanko'en. Amma e nder Yeesu doka attawra hebbinama, kaydi ndin ndi ittama. Ɗi leƴƴi ɗiɗi kanji Bulus hawritata ɗi ngarta lenyol go'o jooɗingol nder salama. Bulus nyamri yeeso nder suurawol tataɓol emo holla kayɗiniɗum gonɗum nder kawtal hoore nga'al, sankitiɗum nder habaru belɗum gonɗum hakkunde yimɓe na Yahudanko'en. Ko nde emo nder suudu sural emo nyuma moƴƴere nde Allah hollimo
emo yi'a iyaalu gonɗum nder alkawal kesal no ɗum mawnirta. Bulus timminiri e yeɓre nde'e emo waɗa do'aare emo wi'a tokkuɓe Yeesu sembiɗina ɓerɗe maɓɓe e ruuhu maɓɓe ɓe keewa yiɗde nde tokkuɓe Yeesu. E nder yeɓre ɗiɗaɓre Bulus hoori hakkiilo maako emo fooɗana tokkuɓe Yeesu noppi ɓe koora hakkiilo maɓɓe dow habaru belɗum. Woɓɓe nji'a jayngol habaru belɗum emo wi'a nder suurawol 4 nder koo nde nyalnde to tokkuɓe Yeesu kawri ɓe ngarta wuro go'o ɓe ala feerotirki. Emo wi'a ɓe latto go'o. Wolde nden woni ɓandu go'o kawtundu nder ruuhu, jeymiraawo go'oto, hoolaare wo'ere, baptisma gootum, nuɗɗinki dow Allah go'oto. Ɗum woni ko hawtata hoore maɓɓe. O nyaamri yeeso bagginki dow ko woni iyaalu Yeesu. Yimɓe feere kawrito nder ɓe keɓi bawɗe daga to Ruuhu Seniiɗo. Koo moye e huutinira dokkal muɗum ngam o huwana goɗɗo mo o wondi o holla mo yidde. Ɗum woni kawtal tokkuɓe Yeesu. Ɗo o huutiniri alama goɗɗum ko ɗum wi'ata Mahdi. Mahdi to kawtal tokkuɓe Yeesu kawrata. Kamɓe ɓen ngoni haykaliru. Ɓe fuu to ɓe kawriti sey ɓe ngarta ɓandu go'o. Yeesu woni hoore ma'irum. Ɗum woni neɗɗaaku kesum ɗum o metata e dow. O huutiniri ɗum e nder alama e nder ngol suurawol. Emo noddira koo moye tokkuɗo Yeesu o itta jikku maako kiɗɗum laatiɗum bono kolte nayeeje. Ɓe ɓorno jikku kesum goduɗum jikku Allah e nder. O nyaamri yeeso e wiiki doole ɗum fonda hakkunde jikku kesum e kiɗɗum. E dow fewre ndikka o wi'a goonga, dow jogitaaki igga tagu yaafo, e dow nguyka igga o hokkitira, e dow nyo'ore ndigga o wi'a goonga e yeeso on, e dow monnere tagu holla ya'faaki, e dow njeenu igga neɗɗo nanta hoore muɗum, e dow hokka hoore mum dow njaru igga ɗala ruuhu Allah tokkina ɗum. E alamaji ɗi artuɗi o windiriɗi jimol. Ɗum kayɗini ɗum. Ko Bulus nyumata woni o holla kuugal Ruuhu Seniiɗo gonɗum nder tokkuɓe Yeesu e jimi e mantore e yeɓre tataɓre tokkinki ruuhu nder yettore dow ko ɗume nayaɓum ruuhu ɗum e tokkina tokkuɓe Yeesu ngam ɓe ngada sumpo e woɓɓe, sumpo bongo hakkunde maɓɓe. Bulus nyamri yeeso e wiiki jonde nder tokkuki Yeesu e nanditi e te'egal. Debbo o sey tokka, kanjum Yeesu wi'i teddinki, o teddina gorko maako. Gorko bo hosta teddoral debbo maako. Gorko e noddire yiɗa debbo maako. O hokka yonki maako ngam debbo maako. O itta jiɗaaɗi hoore maako. O teddina debbo maako. Bulus wi'i iri ngal tegal kangal hollata habaru belɗum. Ko gorko waɗata e holla iri yidde nde Yeesu holli tokkuɓe mo. O holli ɓe yidde o hokkitiri hoore maako. Debbo bo e holla ko kawtal tokkuɓe Yeesu kollirta Yeesu yidde ngam o wartira ɓe hesɓe. Bulus hutiniri andal ngal e dow dañoɓe e ɓiɓɓe maɓɓe e hakkunde massuɓe e jeyɓe ɓe. Bulus timminiri ɗerewol maako e mo siftorana tokkuɓe Yeesu ko woni nder ruuhu kalluɗum e ɗum famɗina neɗɗo e ɗum itta sumpo hakkunde yimɓe. Ngam non Bulus wi'i ndare e sembe kuutinire ɓornungal konu raa no o nanditinirigal. O wi'i kocce konirɗum moɗon no ɗum windira nder deftere Isaya ngam laamiiɗo kisnowo. Tokkuɓe laamiiɗo kisnowo o'o e haani ɓe kolla goɗɗum jikku ɓurtoyiɗum daga nder ɓandu Yeesu. En njayri e mi nyuma ko Bulus yiɗi wi'iki tokkuɓe Yeesu ɓe kakkilana jikku maɓɓe, ɓe kuutinira do'aaje, ɓe ndaara nder ayaaje ngam ɓe mo'ina sumpo wongo hakkunde maɓɓe kamɓe tokkuɓe Yeesu. Ngol woni ɗerewol ngol Bulus windani Aafisanko'en, ngol boɗngol. E ɗo Bulus rammitini habaru belɗum ngam ɗum mo'ina jikkuuji meɗen.